Weli yaade e ganndal. So neɗɗo alaa, so ne jogii haqqille alaa ganndal ne manki. So ne jogii ganndal alaa haqqille kadi ne manki. Min noon ko njogormi haalde ko, ko ɗoon haqqillam tolni, ene waawi moƴƴe, ene waawi wasde moƴƴude. Kono no ɓiɗɗo o wii ni, sanno ko sagam. Jooni, hono Chinois waɗiri ni, anndi Chinois tan ko peskol. Waɗa ni tan, waɗa ni, waɗa ni, kono so njii heen na nganndi. Min ɓuranaano mi no winndira ni. Yo taw ni ko ni tan mbaɗten, no kowal ni. Mbiyen ɗum ɗo wiyetee ko kaja. Mbaɗen ɗum ɗo no laam celal ni. No, Penten binndol men kesol. Penten tan binndol men kesol. Tawa ɓaggaaki e français, ɓaggaaki e arabe, ɓaggaaki e huunde. Jooni en njii ngol ɗo cirfol. Ngol ɗo enen fof ngannden ngol ɗo wii ko Mammadu. En njii ngol ɗo, ngal ɗo kowal, ngal ɗo kowal ko nagge. Walla en njii maana nde ɗo toɓɓere, nde ɗo toɓɓere ko ñiiwa. Tawa ko noon tan feewnira haa laaɓi, alaa ɗo baasi. To bannge haqqillam yonaani, kono min ko ɗum ɓuranmi. Jiɗmi ɗoon teeŋtinde walla noon tigi. Eyo, jooni ke en jeyaa ke ko renndinta fulɓe ko, ko wayi noon. Ko woni ke dukeede gasaani. Won itinooɓe ɗum waɗde, won baɗɗo binndi, wii ko ɗum ko Pulaar, ɗum ɗo tan foti winndirde, woni Amadou Tidiane Jamli. Amadou Tidiane Jamli waɗi binndi mum, alkuli mum. Yimɓe njalkiti binndi ɗi. Kaɓii mo, mbii, de toute façon, ko ɓayri alkuli keer no woodi tan, te alkuli oɗo no woodi. Donc soklaani. O ari haa Kayhayɗi, o tawa min toon, séminaire, o hollita min binndi ɗi. Min njehi Dakar, min kolliti ɗum binndi ɗi. O hollita min binndi ɗi. Amadou Tidiane ko waɗi ko, ko ɗum fayida mawɗo, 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 par ce que basi ke hiéroglyphe aji. Mais o wayli ɗum. Mais comme on sa ala annduɓe waɓi no Aboubacar Moussa Lam, kam Cheikh Anta Diop jogono. Eɓe jokkondiraani. Te ko yiiti ko, ko waɗi ko aussi ene ɓadi binndi Misir. Kono seeɗa wayleteno heen won binndol. Kono gooto fof on ɗon so ene yiɗi, so huunde heewi tan gooto fof addata ɗo. Ɗum moƴƴatno ni fof renndine, kono ɓe ndiwta ɗum tan. Alkule UNESCO ɗi noon folti fof. Alkule hannde binndirteeɗe ɗi woni latin o, folti fof. To Mauritanie to kadi, Amadou Hampâté Bâ winndini alkule arab. Fouta Djallon to, alkule arab ɗe ɓuri jaalaade e alkule latin ɗi. Jooni ɗum noon e abajada o so waɗaama, heddo toɓɓe batteɗe ɗe heen ngam janngude ɗum ɗe, so tawii toɓɓe ɗe joomum waɗi taw a haalnaani joomum toɓɓe ɗe keɗi pirti, yimɓe mbaawaa anndude ko ɗum firti. Te kadi won konnguɗi ngannduɗaa ɗe gowlaali a waawaa ɗum waɗde he ɗemngal arab ngal. Wayni so a wii jooni on wiyete kadi o, a waawaa ɗum addude arab. So a wii pa, p, a waawaa ɗum addude arab. So a wii ƴ, ɗ, ɗ, kaalɗaa ko noon, hay alkulal latin ngal, hay ɗum ne alaa heen. Fala budde waɗde longudu gaay walla waɗde o. Ɗum ɗoon ko ɗum technique tan, annduɓe, kono noon fala budde yimɓe ngummunoo ɗum, te ko heen ngoni. En jeyaa e Tabital Pulaagu, dugu waango noon, yettaama, suutaama ɗoon e batu ñanndeen ngu. Donc annduɓe njeyi ɗum. Berbeer en kañum en mbaɗi ɗemngal mum, penti ko alkul men kes. Eyi, kono, eyi, alkul kes, kono alkul gonɗo e Sahara ɗi, ko leƴƴi ɗi fof njeyi ɗum, kono noon wonno ko safalɓe koɗi heen tan, wiyee ko Tifinaaɓe. Ɓe mbii ɗum ko kamɓe njeyi, kono ɓe njeyaani. Laatima ko e ɗum fof ne waawi huutoreede walla ɗum. Sabu eɗen njoginoo diidi e nder lehe men ɗe, ŋeñɗi ɗi, ko konnguɗi ngoni ɗoon, ko karfeeji ngoni ɗoon. Eeyi. Jooni min mi jofna naamndal ma tan, ɓayri ɗum e ngal yaaji. Ko honno fulɓe mbaɗata haa ngummo? Min ko dental. Renndinɗam noon ko e fawaade e dow ko kaalɗen ko ɗo jooni. Woni fala budde ɓe njoɗɗine e dalil rokke ngam ƴeewde hol binndol ɓe cosata. Janngude ɗemɗe maɓɓe ɗe. E kadi yiilaade ngalu ñalawma hannde o. Tabital Pulaagu noon wii ma yiil honno ngalu heɓira. Ko adii fof, leydi fof fawaaka million ŋaaji 5. Leydi fof fawaaka million ŋaaji 5 ngam dañde booño ndi waawi gollireede. Wattaama ONG fawaa dow pinal e ñeeñal, fawaa ko dow art et culture peul. Ko toon waɗirtee, oto watteede goɗɗum. Ko ɗum wattee, oto watteede goɗɗum. Sabu leñol fof jogii haqqe ummitaade. walla ummaade, walla ummanaade hoore mum. Kono so wattaama politique tan, boni. Sabu wiide ni fulɓe ne hulɓini ñalawma hannde o. Leyɗeele tuubakooɓe njiɗa fulɓe ndenta. Leƴƴi keddiiɗi ɗi kadi njiɗa fulɓe ndenta. Sabu so tawi renti ɗum ngonta waawde jaɓde tiimeede e leyɗeele ɗe ɓe taƴiri ɗum ni. Sabu nden wiyetee ko mbaɗa jappeere yiɗde rentude. Kulol ngol ɗon, ɗon daɗi. Te enen kadi en keewaani haaldude leƴƴi keddiiɗi, enen uddi. Njottiɗen ko leƴƴi keddiiɗi njiɗa en, walla en peewaani e majji. Enen naatindira e maɓɓe, kono taw tergal e tergal, neɗɗo e neɗɗo, kono noon leñol ngol jaɓaani udditaade e dow, hono wiyetee kadi waɗde politique tan paaɗe e ɗum ɗon. Ko miijam noon, mbe waawi juumde. Wonaa ngol jaɓɓaani, ngol alaa sago, walaa e sago maggol. Eeyi. Ko ngol leñol caringol. Ina heewi ɗo ɓe ngoni fof, ko ɓe heedaaɓe.